fulɓe bowal ganni rendo pinale neesu bowal ganni arti jokkude nder nde ɗo tongode ngam uddude hello ko kalana den ko fate debbati gorkati yankagal. Hande non ngam tongudi yewaten ko gonko mum e nder leydi Senegal caggal nde ganduɗen gonko mum e nder windere nde fof. En mbi noon ala rendo ɗo debbati gorkati en ngala. Heddi noon ko wasde ɗum wonde baɗal keptinagal e rendo hani ko wawi jibinde war hoore walla pigal bongal haddiniɓe en gollotoɓe ɗum suuɗade ɗon ɗo ɓe cuuɗi caɗele ngalana hen rendo ngo tawde kay anda. Kono ɗo yahata ha wiye debbati gorkati en jiyama e nder Dakar duuɓi ɓennuɗi wonde ina kumu dewgal ɗum hankadi hollito wonde ko woodi ɗo tolno kewini mabɓe yetti walla sembe duusoɓe ɓe caggal woodi ɗo yetti haɓe jippiɓa hollirde koye mabɓe. Kono leydi Sénégal to banggue ñawoje wi ko loppet ɗum ɗon ko mbiten debbati gorkati yankagal jaggira kono baɗal bongal ɗum ko ɓe mbiyata acte contre nature ina haɗa ina harmina e nder ñawoji leydi Sénégal. Haɗani tan e haɗede kono noon jaggiraɗo ɗum ina soke duuɓi 5 kaso. Ngal ɗon kuulal noon ƴettita koye kuule ɗe dontuɗen e leydi France hanki wona mbo hande o guila 1942 tawa ko marshal Philippe Pétain sifuno ɗum. E nder leydi Sénégal ko wiyete debbati gorkati en harmini ɗum e nder kuule leydi Sénégal to banggue ñawoje ko artigal 319 code pénal. Ngal artigal sen jeehi e rogare mum tataɓiri taw ɗum jibina koye kuulal 66 diidol 16 ngal 12 lewru février 1966 holliri wonde ina fawe walla ina soke duuɓi 5 fawe amande so famɗi ujunnaji nawgas so heewi million e temedere ujunere kala on mo ganduɗa o jaggirama debbati gorkati yankagal ina waɗa baɗe gofɗe ko sarɗiji leydi ndi kaali ko yon fan. So tawi ko suko mo dañani duuɓi nogas e go jaggira ɗum kuulal ngal fawate e mum koto kattude to wona to ɓuuri to famɗude. E ko ƴettuɗen e hunde yurni to won bindande leydi Sénégal ko adi hitande ujunnaji 2006 ɓe jaggirno ɗum ko leydi ndi ganduɗa ndi muñandi debbati gorkati en. Wiyanomo ni ko Sénégal woni leydi gadandi e on ɗon fannu saabu darnanode ɗum programme uji to banggue cellal taw ɗum ɗon fayi koye worɓe ɓe ganduɗa ɓe jotodiri e debbati gorkati en. Kono guila nden kadi faade joni eɗen mbawi wiide gueɗe ɗe to banggue koɓe muñanteno nana ɓeɗo ni yatirti caggal to banggue kuule kabirɗe saabu yimɓeɓe paami won kelmede kutortede e on ɗon fannu. Hani gañgu faade debbati gorkati en ɓeydima e leydi Sénégal tuggi hitande ujunnaji 2009 saabu won ko fuɗɗi feeñ. ɓen debbati gorkati en kadi moltorɗe men ɓurɗe mawnude koye peɗɗele ɗe gona laamuyankoje taw addi ɗumen ɗo ko tubakiri hen sahaji ɓe innitorto koɗe pelle cellal kono noon to nder to walla pelle kaɓatoɗe sida kono noon to nder to sa ƴeewi mataw ko pelle comɗe moftude debbati gorkati en. Ko ɗum ni saabino mataw ha hitande 2008 won sarɗiyankoɓe leydi Sénégal jaltinno kuulal gam wadde feere beele debbati gorkati en kuuli pawteɗe men ina ɓuura sattinede e tittinede e nder sarɗiji leydi Sénégal. Ɗum ɗon waddano ko yiyande sarɗiyankoɓe kono kadi yaruɓe to banggue diine l'islam hayni won waɗɓe yimɓe woɗɓe lolluɓe nattunoɓe gam haɓade ɗum.
siftore e hitande 2009 na hawre jeegom lewru janvier ko ina abbo e Sénégal naaɓe jeenayo nanganoma e on ɗon fannu no nangira debbati gorkati yankagal taw ɓen ɗon kalmi ɗumen ko hoddiɓe mumen ɓen ɗon ni taƴana hakki duuɓi 7 ɗo poti lelade e kaso sabu jaggirede wonde ko fedde malde waɗore baɗ boniyankagal ngal ɗon nanngal battani mum kaɗani tan e leydi Sénégal sabu gardinoɗo leydi France on saaha ne wiye Nicolas Sarkozy haali ɗum ni koye batu jagorɗe leydi France holliri wonde metti mum e musalla mum ɗum ɗon ko waɗi ga e nder leydi Sénégal so nanngal ɓen ɗon jeenayo ɗum hollirta wonde ko mawɓe yimɓe mawɓe walla yontaɓe walla wiiteɓe ko yontaɓe aduna o ko kañumen goni caggal ene duusa ɗum ko hono noon kadi gonnoɗo maire Paris on saaha ne wiye Bertrand Delanoë e on ɗon saaha hollirino kañumne fayre nde jogui on ɗon fannu ɓen ɗon dobotonoɓe ɗum mbaɗini ha cour d'appel mo leydi Sénégal itti cohɗi duuɓi 7 pawinode e ɓen ɗon ɓe goppita tan ñande nogas lewru avril 2009 firti ɓe mbaɗi e kaso tan ko hedde lebbi 4 pawɗi seeɗa to banggue laamuji leydi Sénégal ina paami hayso jiiɗi wadde ɗum cuusa saabu ɓesgu leydi Sénégal heɓaki tawa e weldidde ɗum e woppidde ɗum e hitande 2014 ujunnaji 2014 horeji leydi Sénégal ko kañum ni holliri wonde leydi Sénégal suwa tawa heblade walla heblanade weldidde ko wiyete debbati gorkati yankagal o artoyi caggal mum kanko horejo leydi Sénégal o holliri wonde ɗon ɗo bo woni horejo leydi o jogorani ɗum yamirde diwiɗon ni saabu hitande 2021 woodi kadi eɓɓo kuulal jettinogo suudu sarɗiji leydi Sénégal tawa ina fawi ina ɓeydi tidnude ko fawate e waɗoɓe ngal ɗon baɗal ko ɓuri tidde e cohɗi walla ni pawteɗe e dow mumen ngal baɗal noon waɗoɓe ɗum ɓe ina notito e inde kewɗe guila rewɓe wondoɓe e rewɓe ha e worɓe wondoɓe e worɓe rewɓe resaɓe tawa ina mbaɗa ɗum fannu goɗɗo worɓe resɓe tawa ina mbaɗoyi ɗum tawa hattane kedde e dewle men e goɗɗum fannuji goɗɗi ina goodi ne coomi e nder hen ha ko ɗum addaniɓe pelle kono noon ngal kuulal ngal jettinogal suudu sarɗiji taw ko wiyete proposition de loi jettinoɗo toon taw yettinino ɗum ko dariɓe e haɓade jikkuji bonɗi ngal kuulal jaɓɓaka to suudu sarɗiji leydi Sénégal saabu sarɗiyankoɓe ɓe kolliri wonde jarani ngal kuulal saabu kuuli gonɗi e constitution leydi Sénégal joni ngam riwtude kala ko faade ngal baɗal ko nden hitande ni e 2021 mo kalɗen o pelle jogiiɗi ɗum e nder windere nde momti inde Sénégal e leyɗele kolniɗe wonande guurugol debbati gorkati ne on ɗon fannu hayso tawi yimɓeɓe kewani ina daari ha joni cuusa feññinde no ɓuuri labtinirde hollirde wonde ina jiiɗi ɓen ɗon goppe nguura miijoji men nguuru no jiɗiri ni haɗata kam ina gasa taw ɗum ina jeeya e ko jibini sikki sakka mo leydi Sénégal jogui e laamu mum so ɓeydude kuule e tinnude ha ni waɗa jagguide dabbati gorkati yankagal hono no wargo hoore ni ɗum ko saabu won pelle ɗe gona laamu yankoje daraniɗe hakkeji debbati gorkati en hayso ɓe notitiraki ɗum nden indi ɗo e nder leydi Sénégal ko ɓen ɗon daari e ngal ɗon baɗal ɗaɓɓande daggirgol hono wargo hoore ko faate debbati gorkati yankagal ni woni sababu e erago ko ina abbo e 125 fedde haɓotoɓe debbati gorkati yankagal kono kadi dariɓe beela ɗum ɗon ina waɗe ñawore wargo hoore leydi Sénégal gonga ni laamu leydi Sénégal e kuuli leydi ndi guila constitution woni sarɗiji dow rowi ittanani debbati gorkati en gueɗal kono ɓen ɗon ina jokki hari mumen gam heɓde gueɗal mumen hade suuɗinde ko ɓuuri koni hewde kono noon taw ɓen ɗon suurɓe ɗum ɓe ko yimɓe joom doole en wonɓe e nder aduna o eɓe ndewa noon e booli ngam heɓde won sukaɓe taw ɓe ndewi koye basal ɓen ɗon walla human binnagal mumen wasde andude holko haala hen ko ɗum saabi hande joomen ngaluji en hewɓe darniɓe yo ɗum laata
nana dari e wadde ngaluuji ɓurɗi mawnude e pijirlooji gila e coftal ɓalli ɓuri tengtude fugo koyngel ha e cofte ɓalli goɗɗe gubaɗe noon ina ndawa kadi e nalankoɓe lolluɓe ngam hirjinde beela debbati gorkati enen keɓa gueɗal mum. sen ƴeewi ni ma en taw helmere nde nden hay haalde nde e won nokkuji suusaka kono ɓe mbaɗi feere ha haalde helmere nde nan daara wontude bolle puyɗe saabu helmere nde watti haalede e mitiŋaji naati to suudu sarɗiji ha so ɓooyi yimɓeɓe jaggirta ɗum ko helmere wawde dolade natta hay farwinde ɓen ɗon heɗotoɓe ɗum ni kadi koye stratégie woni jaɓɓal jeeya. ina jeeya noon kadi e sababuji ɗi fannu no waylo waylo rendo men sifori hande ni. rendo men waylima sukaɓe rewɓe keeɓi wellitari men wellitari e wawde luude appartement je studio ji e wurde gurdam men keeriɗam taw ko sukaɓe rewɓe ɓen ɗon ɓe jeeya ko e boli ɗo rewnete ɗin ɗon miijoji ha ɗum wawa laatade e rendoɓe. fanno kotti iwke e rendiyankagal ɗo hay goto andanta goɗɗo on ɗon ina jeeya e ko ɓeydi ɗum ɗon ko mbiten debbati gorkati yankagal laydi e nder rendoɓe. noɓe mbaɗini haɓe keeɓi goobu e ararayi mboɓe mbawi heftinirede noɓe mbaɗini ha helmere nde fuɗɗa dolede ko noon hande kadi ɓe mbaɗi feere haɓe cari kelme tarotode kelmedi debbati gorkati yankagal beele ɗen kelme kadi ne gonto bolle puyɗe e nder rendo ngo. so ɗum ɓenni ƴeewe holno ɗum tabitirnirte e holno ɗum sinirte. ɗum fof e waade noon leydi sénégal ko yettere Allah tawde kay jeeyama e leyɗele biteɗe ɗe ko leyɗele gañan tumago ɓurɗe wonde leyɗele gañan tumago to banggue habtade ko fati e debbati gorgati yankagal. kono noon kadi no mbirunoɗen ni eɓene naatti hay e pelle dilloje to banggue politique tonne kadi won ngaluuji bawɗi nannede taw ɗin ngaluuji pagga koye on fan saabu kamɓe kala ne ɓe keƴire e nder rendo ɗum jaraniɓe ɗum to banggue ngaluuji addiniɓe hen yeyde diineji men addiniɓe hen yeyde ndimagu men hanino ɗannoro kayitaji debbati gorkati yankagal addiniɓe hen jabde moftude walla suudde darariɓe ko fate debbati gorkati yankagal e kala ko wawi hen wonde aduna o ina jokki jaɓɓal mum wonɓe birnidi walla e niɓere ina jokki homtude yimɓe tawɓe ndewnata ɗum koye pelle ɗe gona laamu yankoje ɓuriɗo hen hewde darɗiɗe punti ɓuri tengtude noon e pelle biyoje gari ko fati e cellal walla haɓaji kala ko fati e sida walla ñabbuli baɗi hono noon ɓe ndewa e kala yontaɓe e kala sengoɓe no ɓen ɗon mbawi hedde kala ko ɗum wawi jarde ɓe keeɓi ɓe sottir ɗum kopporeji. ardiɓe leyɗele aduna ɓe foof hande fawade e ɗum koɓe mbiyata jojjanɗe aade walla hakkeji innama aade ina piɓi e darade wiide loppet e salanade kala leydi ndi ganduɗa ndi jaɓani sirde won kiifanɗe hani hay ngaluuji ɗeɓe pewnata ɗen leyɗele woni hen ina ustu doole men walla ni mbiye ñamlirta walla dokkirta ɗen leyɗele ɗon ɗo ciifani ko fati e debbati gorkati yankagal. peeje bawɗe wallude en e hisde e dadde ina jeeya hen ruttade e fannuji rendo men e nesuji men. ɗin fannuji kolliroje no suka foti waade gila e cukago mum so gorko jikkade jikkuji gorko so debbo jikkade jikkuji debbo moni hen foof taw ina jofane ko foti wadde taw toɗɗi ko gorago mum walla toɗɗi ko ndewago mum moni hen foof ina yennire wonande debbo baɗowo baɗe gorko walla gorko baɗowo baɗe debbo gila ɗon suko o tafama e rentade won gueɗe. kibaru noon hande so suko woppidama e kaɓirɗe kese e kutorɗe so woppidama ina nayido e rendo wattama kullel beddaji ngel boli poti nehde ɗum no wawi jibinde caɗele.
gaga ɗum ni kadi hande e fannuno suko wellitira to banggue ɓornugal mum hani ngal ɓornugal ƴewetaki hol goobuji ɗe o suɓante saabu hande won jeeɓe won goobuji ina wawi addude caɗele hani e ko mbaɗaten bolle puyɗe fannu ɓornugal sukaɓe guila jornugol tubaji ha e tufugol noppi e ko abbiti hen eɗen mbaɗa ɗum bolle puyɗe nanguiren ɗum maali sukagu taw suka o so mahdima hen mawnidima hen mi wawi wonoyde tergal pelle cuuɗi holi janggo debbati gorkati yankagal ɗo e nder leydi Sénégal en ganda tawde kay gurɗen koye aduna wellitare e ƴellitare nde en ganda to fani en hande nden mbiyen hande debbati gorkati yankagal ina harmina e nder kuuri dow leydi Sénégal.